Ok, sakiraaɓe, mi yetti on ko ɗuuɗi, mi yetti on ko ɗuuɗi, sakiraaɓe, mi yottake jam ko ɗume haa mi yahata. Sakiraaɓe ɗuɗɓe ndaari deydey statut am, ɓe ndaari miɗo jogi sac am boroore am, ɓe ɗo ƴama, "Noy Adama Haruna ɗo ka ɗo hota Sénégal na?" Kay, mi hotaay Sénégal, miɗo Cameroun may ni, mi hotaay sam. Kamɓe ɗo ɓe ngiɗi faamugo toy mi yahata. Tan ko mi waawata wi'ugo on, mi yottake haa mi yahata may jam, mi yottake alhamdulillahi, walaa fitina feere. E non woɓɓe feere bo ƴamto yam, "Noy kosam a yarata ɗo ka hulata ta ɗam torre na? A holle a yejjitaay ɓirugo fu, a waawi ɓirugo fu, Adama Haruna, mi tammaaki no an kam a waawi ɓirugo." Naane to mi wi'i on na on jaɓata, to mi wi'i on mi pullo ladde, e mi waawi ɓirugo, ɗuɗɓe nder mooɗon ngirataako. Mi tammi jotta kam on confirmi, on laari, mi wari mi raɗi bigel go, mi wari mi ɓiri, mi timmini, mi yari e ko nandi be maajum. Mi tammi on confirmi mi pullo ladde. Naane to mi wi'i woɓɓe feere, min mi pullo ladde, ɓe, "Kay, an kay, est-ce que a anndi ko to nagge ƴiwrante, a meeɗi ngi'a ko nagge na?" Mi tammi on confirmi jotta kam. Ƴewango may ɗon, on njaaraama sakiraaɓe. E non non, yimɓe Douala, inchallah, j'arrive à Douala. Ko ɗo be jaango, inchallah. Ɗuɗɓe nder mooɗon mari haaje to min ngari Douala, en ngiida, musamman ɓen ɓe min matotiri, ɓe waɗanego paiement, koose barilji, mapindiji, mapindiji. Dalila may ɗo, inchallah, min ɗo ngara, to min ngari, en matotiray. Yiɗɓe ni min ngiida haa Douala banta mi mati on. Ɗuɗɓe, ɗuɗɓe, ɗuɗɓe non no ndeni min haa Douala, inchallah, miɗo wara. Ɗuɗɓe ɗo ƴama mi anndi, "Aɗo wara be Awal Moussa na?" O, Awal Moussa heɓaay warugo. Inchallah, miɗo wara, ma mi tammi lordonoago on be Awal Moussa. Ni tan min faami sakiraaɓe. Ngam may ɗo, ta ngejjite, ɓen ɓe upgrade fu upgrade, marɓe haaje sey to min ngiidi bo upgrade, taske to min ngari inchallah, on upgrade barilji mooɗon. Petronpay, never stop building. On njaaraama. Bonjour chers frères et sœurs membres de Petronpay. Je fais cette vidéo juste que pour vous annoncer Petronpay, c'est du vrai et c'est du lourd. Inscrivez-vous dans Petronpay et activez vos barils. Ceux qui n'ont pas upgradé, upgradez vos barils. Vous voyez la réalité. Je suis avec mes bœufs maintenant. Ok? Et je suis avec mon compte Petronpay. Voici mon compte Petronpay. Je suis avec mes bœufs et mon compte est à côté de moi. Vous voyez, non, voici la réalité. Inscrivez-vous dans Petronpay. Regardez ici. Regardez ici tout. Ok, chers membres de Petronpay, activez vos barils et vos équipes. Ok, merci. E totti. Yanga sosai. Na wurin gamar bakwai. Yawwa, to. Hande ɗo sey to ɗon mbari yam. Amma. Waylo am mi wofana wongi fay. Fakit.